Wadiro. Wadiro ala dadoda ko. Nedo idim ala e haja nemum. Ala mo wa vidade wadiro. Jotit, mission mo bada da confier. Jotit. Wado may watten Allah no fiewi jetten Allah no fiewi. Era boné mi yetti Allah. Mi yetti Allah gala arga. Tey min jewriti la. Min taldi halaga. Bada ni kanko mo fam na. Mo fam inshallah. Bididi bauti hen Kagongo mi meda yidde hakkunde ma e Mariam kadi mi halni
mar ko mbiyar ko han la reputation pédagogique o wi halta ko halno fu kom do ko halay badande won ko calori min hay sumi andaaki sat ko dum won ko tagi nida hakkude mo kon non caggal da kalanda han fu ko nyuma ko jibindo ko tibin fatima ko biddu deb won ko mi da wadde won ko be deb won ko mi da wadde won ko mo mi yida hay wurno dum hay gor tawdo hono kadi ko ngadda ko tan ngadda ala mo jidda sona mariam kanko tan da kanko tan jidda mi addi numero fof hay ramata ma sha Allah malgré ko wonay gallo ko fof elle est très belle wor fon jiddu dum dida hanko yida an mo jidda ko dum tan jidda ka dondu dum non ka burdu fidel non da dum koy jinna ma donc je te comprends tawdo ko non usmanam han kandi mi jabi jabi ko mo na mariam a jabi hollu jabi ko mo nam to da hankanal hokki mo jab Allah wadinu wadini o reddu ndu boni ha ngan gam hakkunu mo no don wawi ne ko mo nam dum ne yam mama a wawa no hal nouvelle burdo welti baran mum do gam beltil parce que min problème am fof ko dum wonno parce que min ko jinnmi mariama jinnmi mariama ko fof annene won to kettu da yam won so mi yidi mariama mi yidi wondu de mariama a jabaani problème wona kayam la la kono odo nyalawma kam e odo nouvelle kam non mais vraiment mi weltim don usmanam dum tan jinnoni won yettima don kay ay yuma tijanir sa dan di gindi bin dala mo jittu da ham sona kon tagem wi de ka poddu fidel adon nan de jinnama kango hor mako kal ko musimin musim ko welim ko ni welim ko nyalle am fofo mako watar kada ni min kon han wono yewdi la ni woji bilo ye tagalita jur mo jewa opi ma yewen opi gam yewen an kadi wono yewri la makko men wano non so ni sagam so mi yanti jam sal gam taw bon yima sara kadi o kango hor mako so wal tagal jewu no mako kango hor mako wi tan ko tawdo hono dum okkundi sundiro kango hor mako mako dum welmo so ni sag mako non ko tay nyalo mawdo yonti nyan yangnde o tawtere kon ma Allah fo dal d'accord inshallah avero kam joni mo pey joni maral yaa ko hen wonde fo min dal no buri yawude fo buri wadde ni arrange min dal joni mo pey joni ma tare jabi o pere gera fo ko dal andan kedim mi ngam par ara ni ngam pari boyi o ren joni wadda pari mam jew yew fu den an kande bamma d'accord min jew den inshallah pari yaw hankani no yettri jinna makko inshallah hakkun modon wadi inshallah baaka dut saade golle ma gilden ha jona debi entreprise mon ngen fuko noddi waji be nan tan nodde be c'est ça bi ko mi arata mi reglani ko ndo man dagla ju non hankandi moddi ala hay problème go d'accord bari nyaagi Allah hmm yaaro dum non burel ma amin parce que jinna da kam yiden dum tanko jab hmm ko kulen mi hen ko yaaro ko yetto amin do bibe jawdi no amen wona nanundirel wona kadi debbo bado mo handu urum batta handu urum inshallah adum ko tinnarta kada an ko tuwini dum tan be tawna mi da hubbe ni bernam hay nyalo gor min mi dañi chance jogade yaay kom no anni webani parce que da wawno ngadde to ngadda do tan kono ayi ha ciagal mum ganduda o ko bi ko yidi ko aussi ar fori woppude en hakkille kadi ko weltar tan min dal ngomi do dal vraiment gam beltiro ñam ko dum dan wonno problème mi dum arno kam danaati jona han halal way nyaam nyen den kam mi wad commande hamburger jam fo mbida men dak sawar ma wajam bi da nyaamata wi ban hamburger pizza jam bi da nyaamata hande kam ma nyaam wi wajjo addu golle hande kam bi ngi tan hande maro be ramata imagine ne mofti secret go me meda dum andude wallahi ko secret dum holdo nenam o jige ne ke bindo ko suuri min dum mintina en min Ousmane fof do imagine mi ne mi ngonde gal he pandande zane de hene mi jige bindo seri halande mi do ko ko dum bindo wallahi ke min mi wa ya faade mo dum de ramat no ajam halam bindo ko bacconde jumira ko hay ta fergiti mo ni ko am fusat so fergiti mo ma aussi ko am fusat dum non hor jagge dum yimma
num mato won ko tata o waddi d'accord mais no way wala fof min ko mi biyu hakkuni bidde e jinnaado communication fu wada wonde do so to ni depuis le début so haline mo min usma on jigi bidde min mi mama comprendre mais je tali on choix ko usman mo wonam nelmi halan kam dum nyukindi mo kankoy baawam ha be jaw ari halan kam ka don haa mais ha jonde a fama di yaay ma rek ma to won ko tagno halna ni mon lu mais a won duddu de baana usman tan djibi o rom ko takkar saramo ko modon sutini baawon yaltin dum e xor mo ko wonno monen do wonani sax ko onon ko jaganda mo on bani mi moya fa dum ne rama to bi wam ko rek duddu ko bocchone de sayene mu fusat so yene ma fusa ko antan mu nyaa mu usman fulan halan dum dum kanko ko fuli ardo halan min war min explique ko ko gonga ko ko go mi yedda mais ha jina antan wala bi ma to ne tat batto don saruma ko si ha nan don tan dal situation wadi très compliqué to ngomi do mi fof mo rejibi dara en bi ba sa ne musu gonga ne musu de ko wat ko bi ma ni ko re yow batar yu ma jeu fi don halon fof ma mo ngal fof dal ha ala ko mojjo amin don tan da inshallah mamo sabana timte Bebe njur da do do kay mashallah a weltim weltim no feuke an mom bolen di do androja hewan yaade hen ko ay haraa resto mi do haran ni meeda haddo do e mo gardem do ah me andar bay abdi silama o je sais pas ni ne randi kam yeltis ni kal ban yeltum ko an yeltit mi de sa de mala nim sa de mala kay sa yelti bu min yeltita dum ko marandi dum sax ala du me nyanti mo de ayani hore ma ni jima mi mi hul ko elle an ken haldu da la jorna mi dai inshallah men timo de min buri wel dal min sumi yi maran mi wel to ro ko gile jima mi haju ni ayani borom tan jala ko bende de ay bende ni mais en fait sayi ngaduma mi do bon ko tagi quoi gila ngarmi c'est vrai den jindir men meda yindirde e circonstance di badi ni wallo e endroit badu ni ne wonno probleme o djuti ala ka heewi kadi mousse manou fi mousse yam aussi mais ko touba ko wer ko rek tout est bien qui finit bien alhamdoulillah rabbil alamin afero ari hado kadi ben jettayen allah au final mi weltima puisque en gandi affaire ono yari kadi bodi sikku ko ganda mi da hefto kam ko ande ken moobe kelifa mi ne man boydi to gile mi suwa ummat senegal allah wadi ko wadanno hoddir wadi hakunde he kono alhamdulillah benni joni njodi mi ji mi ewrum situation puisque mi ari hado kadi min wonto tolinda yam comme no mbima mi ni ken mobe helifabe hande won etap mo ganda eden pour wadde dum franchir de mi ji mi dal tawmi ngandumi kadi min ala mo jitmi sohna an di mi yami nodde do mi halan ma mi andin ma kam jettudo decision wadde mo jom soudan asma koni ko bel ci do hanga na dambe wa hanga na fo kasa ke hunde ko hunde boy na ngandan da boy ni fatti kon no mbi dali ala fo te ngurai yimbe fo ala fo ko kala mais
en tiidi koy en jaggi surtout kadi wonno yiti tiinde hay gorwa ittudo hay gorwa bonnudo ko dum tagi yetti den do hen nimmi ala njobdi ma so wana wi dema merci rek comme beltide en fait j'ai même pas les mots min burma weltati te jinmi ran ko mbima mi ko jabana kam dum andum jara ni karnamdo enquête andi min ala mo jinmi so wana a min ko anta woné berna alhamdulillah ni min ko yuma ran jahi hen saka amma jani mahmun tan ani nori non ni sare sikam ko mo gude min der galle bo bon déjà mo anduno ka do hala ma are kadi c'est normal d'après situation no yari ni njogada odon inquiétude mais pour wadde ma rassurer rek nganda odo décision mo jettum min ma ko jettidi dum d'ailleurs ko kanko wori kam dum proposé afunta kamal ngoko way non je te jure quoi ko kanko poussim manam bodi yidno mais hande sa yimi deñi ciusal invite demo do hande c'est parce que wodi d'accord yuma nenam wodi d'accord pour mi resma ngandira dum non anga de kay gesi hala ko ma heddi anga meko holko kokko da wala holko mi da mo ho jami ki famani bon mais anda me anduka dal ça va quoi joni dal detaay gi heti bangi ngopi dum non ko alhamdulillah voilà ko dum tan yimbe njinno hen taro jami kanko wonno cause voilà gilanden ha joni affaire otat eh alhamdulillah o de moje joni dal wala weltaade dum a halan kam holli jidda e holno jidirda badi den non arandi min mi ala problème no jidirda fof ko non badi te aw pidi mo jura afero ya wadde no buri yaayul fof non to gonmi do tan keppudo min to gonmi do tan keppudo ma hippus de moji o jigino do surprise go surprise ndoko Allah sinema wala ngam min wodi choyam te ala choa mo ndam sona an jinni wurdi pour le meilleur pour le pire kala ko way arde hen woni dalam woni meter ganda ko minema tan def do choa wo besi ko andam mi choa ko diamdi handa dum ni ne ngare mi joni taxi mo yottu ko min fadu ko mi duddu de makko ni parce que o wi kam wona do biino da rewi do arefti do o wi abeydat ni habi foko bara la ila ala ni to ndawda dungu dakar welani de e wi eno mo en galandungu kono hikkano en toba en toba mo non ma sha Allah wona selika bada seliki de lam yewni mo non wallahi min buri min buri ni dal man dañu ko daari salmedi wallahi galle jogono mi arde ala wi ko xew jaxam da wallahi ko galle ma ngaran non adandi min ka gide lam e dum Allah wari dum te kala ko nyalle yam tan wala to koy ma ko gonga gilenden non mi yidi no jewten e affaire mariama mariama de bam chocolel mo yindire o eh on ibu eh ari do ena jon non o wi o yidu hakkune mariama e o do bindine hon walla irum do yettara Allah ala de wona yettara Allah mi bi ma gido ma so anyi ha tampi yitti hul sabu gido ganyo anyata yitta min non bernam de dejani buso te adandi min mariama koy hinaram he paw mom yidde ne jin momi de ko min tane Allah ngande dum ko ko heddi non ko mi jibinaani moy der redam kono ganduɗo fof
en and hay sinno ko biddo mo jibinno men der redam nakay diwonta kam do en bade yidi mo bade horsinimo o mo yidi mi kanko ne mo horsinimi wallahi ko dum non wiido o mo lombo yo e jungo salija wana ke ne welam ala non ko baa me sukabe hande biddo non so yidi holliti mo ko kanyum tan yidi ala no baawda wadde kono non berna mi yedande laare yo berna ma yed sabu non ko ardi foko en julbe nyawode te kadi ko Allah hoddiri ko ala kulli hal dañatan nyawode ay akunde ibu e bi so Allah wi e hay so sali ja anyri koyde e juude fof Allah wadda no way wo ya wasde yaru jini ni cikirdani sali anyino no way ya ha ande biyum kat so ka o kani mo odo o resi odo no way adana rebo cadeela wal adana mo problem yiama do ayi gorko ya ha naywa danya danandi a fami biyam ko tama resi o mi resan parce que mo adno yiddo o sali hokede wana had non jinnaade mako gorko wiine arana dum ko yettre Allah ko yettre Allah koy te kadi oto wat hen piti piti oto ren hen stress goto minen fo minen ganeno jiddidam hay jibinde ko do way haddi hay mo leli do redma yidde ni jiddama de ko do way haddi kono non ko Allah wi ko ko dum wodata salija ala ko wawi hen an ala ko bawda hen anani min de do ko min wadanno gidela wallahi ngal watta kono non mi anda no baddan me biya kono salija ittude biddo dimo baado ni hokkudem o wona dimo non o wona dimo yornani ko neddo bondo o mojjani te o yonnani o wala ko barke kay o yonnani o wala ko barke gila adan tan biya wonta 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 wadde so jaboy adan do won ko woni dal parce que so jaboy tan o wala na dum fere fere de woni wala kanko humanta jinnaado gorko si wi e gorko de so wi e kanko ciagal tan ko debbo ko hen rewata kono non an oto op bi bi ko jom hagil ani hidum do podda dum nedo halde mum wi dum to jaata do hit jettu hitremaande perta dum no feewi jetta hagille ma o mbada dum utiliser ko kanko jibini mo de hecci mo de kono auto burmo hagille mbada secret mariam do rewde mo ko auto burmo hagille auto feew jarmo ko boni so feewji kada mako yaade e feew jere makko de yo arema o nyuma no ma o wima nene kaari de ko niwi ko ni mi wada golla so ndini to majjata ara do mbere do so danni mo saw yani mo berem do en dum laare yo waano ko feewi ha pare ala ko wa he non jirda ko ni tan ko fadi yar min de kala ko jidda ko dum jinda ko ni tan yar te kadi kala ko menna da halande mi fawi hen yiteram de do mi en ko pirta mon sal yaas en ko primo don weba do danya def o danya on dayen vitwa dayen def wadde par nganda hankene a danyi yang en danyi komba dum do ko komba komba en ci pirta en libat sal de kono no reno de kol ko mbirde kol gonno mbir sal ja o ja ja hodan te dole e do barina ko andi ko anda dum de ko to mbami yato waton yati e wadde acha hande wadde par hanen sala jabi ali ankam ne dum atou ko moni e ba mo kan da kam halu no fatima fatima anduka emen hende wadu hen dua utan afun tan ngam no anduka baby kisma wadu hen dua utan ngir zandal halal wax ko ah mo do de pourtant ok ba mo do sax sik c'est bien ankap adama sa don quoi adama jo adama jo effectivement ça fait 2 mois mbede mi yilo gauche droite c'est difficile adama jo de bourri 2 mois ko dawani do e pindi tv alfal ka gatchu demi ka natru walu demi 2 mois ka gatchu do walu demi parce que sa noddimo a hebatamo mais en tout cas, quoi dal désactiver Snap mako. And il y a des options sur Snap si tu ne désactives pas, automatiquement on peut te localiser. En tout cas, quoi yalta ni Dakar. Effectivement. Yo, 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 Adama Job, Adama Job. He moni ni de. Localisation mako wi il y a 30 minutes. Doko wakam. Adama Lala, amon wakam la. Wakam. Adama Job na wakam de.
Oui. Tout à fait. Wakam. Don jidamu yalla. Allez, pas comme banane. Allez. Eh eh, mais à part. Mais ben eh rendez-vous maintenant. Où tu t'arrêtes moi, où tu la mets aussi.123 TW.